Gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere Armando gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere Armando gido am jom nyango altine annabi on wali kurlado bindere Musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique sondaniri filtima ɓaliri buuɗalirmede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo amde nogase nayi jolal hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men faati koye gandal alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama alhamdulillah yo Allah renen suura en hisna en ɓeydanen jaam e celal e kisal o yaafo en o yaafo dendagal maɓe julɓe foof kala altina yewtere men buuɗal yurmede ene heewi nayade hirjinde en faade gandal nde tawno ko gandal yeynoto rendo ko gandal yonnata galle yonna leegal yonna wuro yonna diwan yonna leydi yonna continent yonna aduna fof sabu aduna so yooɗi ko gandal so aduna wonti ñantotoɓe yonnotoɓe ɓe ngala gande renndo ngo soofat renndo ngo heewa jeddi renndo ngo heewa caɗele renndo ngo heewa mawmaw heewa kongu heewa fitinaji gandal ko puccu daɗowo aduna o kala kono kadi pinal ko lampa jeynoto ko aduna o kala ko gonɗa ganda ko kala jab finde jab finande kala hunde jab finde woto jab ruuɗade wiide mi ruuɗo aduna ala yomi finan kala hunde sabu gande ɗe kalte koye aduna ɗe ñaƴirte koye aduna ɗe jangate koye aduna ɗe kollirte koye aduna kadi ɗe ndewete ɗum noon pinal woni koye aduna ko heddi ko lakara ko jobdi toon ko jobdi ga henna ko gandal e pinal e muñal aduna ko galle gandal ko galle muñal ko galle pinal aduna ko galle gandal ɗum tagi noon puccu daɗowo e nder galle o ko gandal lampa jeynoto ko e nder galle o ko pinal neɗɗo ne wasa andu Allah waɗanimo ko pinal o ɓuura ganduɗo o ngam pinal makko ngal pinal ko hunde mawde pinal ala ko foti sa woni gandu a woni pindo gona waliyu hande e rendo men sa woni gandu a woni pindo gona waliyu e nder rendo men
sabu gandal ngal nani kaldata ko gandal kono gardinɗa ko pinal, kaldata ko gandal gardinta ko pinal. ɓe ganda ɓe pinani walla anduɓe ɓe pinani walla finɓe ɓe ganda, ayi ko ɓe gaddata ma ko gona muñal haɓe tawtuma hen. ɗe gueɗe tati yeynoto gandal, nde gandal ngal wayno drapeau ni yeyno e nder windere nde kala. yo Allah yeɗen famde andude e jabde naftorade ya rabbal alamin. banda men alhamdulillah eɗen duwono dendagal malinaɓe foof, sabu ko musidɓe men, ko enɗam men, ko ƴiƴam men, ko kosam men, ko yiɗɓe men, ko wurdaɓe men, ko wondiɓe men. so jam ari Mali, jam ara Sénégal. so jam ala Mali, jam wodata Sénégal. ɗum noon duwaw goto musidɗo men haali Aboubani heewi duwade mo e kala sa alay sago batten duwade mo e jumaji ɗi e ziyaruji ɗi. duwana ɗen khalifaɓe diine aada, khalifaɓe diine ko tambiɓe diine o, khalifaɓe aada ko tambiɓe laamuji ɗi, ko wayno président en, ko wayno chef de gouvernement en, ko wayno gouverneur uji en, ko wayno préfet ji en, ko wayno sous préfet ji en, ko wayno laamiɓe ɗen gueɗe en, joom wuro en, chef de village, gardiɗo mairie en, mairie ji ɗi. ɗum noon ɓeɗo foof ko duwanteɓe. soɓe dañi jaam en dañat jaam, soɓe dañani jaam en dañata jaam. leydi laamiɓe leydi so ngala e jaam en gonata e jaam. kala leydi mbawdi wonde nde laamiɓe dañani jaam, heddiɓe tampide kaɓɓi bagage men dogi, kamɓe ɓe dogata. aɓe jogui ndenka, aɓe jogui kisal, aɓe keede bankuji, aɓe keede kuɓɓam, aɓe keede ndiyam, ɓe guura e leydi he. enen ɓe guurani ɗen gueɗe foof, kaɓɓen ɓoofuji men dogen gonen refusé ji payen leyɗele goɗɗe. ɗum waɗi ko heftoto ko hande sa yi ko wayno leydi Mali, sa yi ko wayno hande leydi Burkina Faso, sa yino ko wayno Niger, sa yino ko wayno Soudan, sa yino ko wayno Nigéria, sa yi hande ko wayno dogata tan ko ñoolaɓe miskineɓe dogata ɓe ngala haydara. so tawi noon bone so waɗe leydi ko miskino dogata, acca guesa mum, acca daabeji mum, acca ngowandi mum, acca jibinande mum, acca duɗal mum, holto fayi leydi janandi. woni yaha toon koɗa o heɓata kayitaji abadan. jibina toon ɓiɓɓe ɓe gona hettinteɓe, ɓe jangde mumen raɓɓitta, ɓe mbawata yeynade. ɗum noon e nder jumaji ɗi, e nder khutbaji ɗi, e nder jewte ɗe, e nder dinguire men, e nder to gonɗen kala duwanoɗen khalifaɓe aada yoɓe dañ jaam. soɓe dañi jaam en dañat jaam, soɓe dañani jaam en dañata jaam. eɗen duwono leydi Mali noon, yo Allah addu jaam e nder leydi ndi. leydi ndi tampi, leydi ndi heyɗi, leydi ndi ɗomɗi, ƴiƴam rufi, guese boni, daabeji boni, yimɓe dogi. hande hay ɗannotoɓe leydi ndi hande ene kula wadde wone ñantule walla wone ɓornule ngam teskede wiyeede o ko ni ñantori jeeya koyngol leñol walla dani hen. ɗum ɗo foof yo Allah ittuɗum leydi Mali. leydi Mali ko leydi pinal, ko leydi ñeeñal, kono kadi ko leydi jaɓɓindi foof, ko suudaniyam mawɗo no feewi, mo ganduɗa belnoɗo, bertindi, ndemandi, orori e kala culture e kala sifa ene tawetno leydi Mali. hande noon fof bonnama ha boni. bonni ɗum ko neɗɗo, ko yimɓe bonni ɗum. wona Allah nelti on kulle, wona haydara, ko yimɓe dari bonni ɗum. ɗum nde eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala yo Allah addu jaam e nder leydi Mali, yo Allah addu jaam e ɓesguji leydi Mali. rewɓe tampi, ƴiƴameji rewɓe duufi, ƴiƴameji sukaɓe duufi, galleji goppama, galleji duppama, daabeji mbarama, ɓe joguinoɓe nayyi ha kewi honama, ɓe joguinoɓe galleji jalti, ɓe galleji men duppa,
ɓe ɓiɓɓe men mbara ɓe rewɓe men mbara ɓe ko baw men mbara ɓe ko fo men mbara ha laaɓi ɓe natti wawde yaade ɓe natti wonde haydara ɓe natti yidde wurde ni hay gurdam joginoɓe duɗe qur'ana guddi dogi fof dogama woppama almuɓe natti yelade fof hulɓinima hande holto yimɓe paayi ndu waɗen yo Allah do jami leydi Mali ndu hendu bondu musdu duñoru toon duñji toon gila 2012 ha fayi hande ceerno duuɓi ɗi keewi duuɓi ɗi keewi ha hande leydi Mali ne wuuri caɗele ko noonne kadi leydi Burkina noonne kadi Niger noonne kadi Soudan e ko heddi ko kala yo Allah do jami aduna fof Allah do jami ɓerɗe julɓe Allah fewnan en jam e ɓuurale kisal en calmini dendagal fedde heblo sukaɓe Afrique e cengɗi muɗum kala e gardugol ceerno Habous Diallo to Kidira imam ratibo ko noonne kadi e cukka makko nene Mariame Tijani Ba min nawtuma to Mbagn ko noonne kadi e koolaɗo kuuɓalo woni Ahmadou Tijani An min nawtuma to babaɓe mo suusa nawlirde o ko noonne kadi e dendagal ardiɓe cate taweteɓe leyɗele ɗe kala e ardiɓe goomuji juɓɓudi fedde heblo sukaɓe Afrique mboɗo ñaagui on bandiraɓe fulɓe kala mo Allah addi Kidira yo tinno namdo galle ceerno Habous Diallo so ari ha ɗon kala mo mbawɗa tawde ɗon wiyo tinne holluma galle heblo sukaɓe Afrique sa yeehi ha fawi guitema e galle heblo sukaɓe Afrique ɓayde gonɗa koye yaade a wiyaka ya ñallu ɗon a wiyaka ya warane ɗon a wiyaka ya hotte ɗon a wiyaka ya teddine ɗon mbiɗa ko itto hay soko ujunere mbaɗa hen itto hay soko ujunere walla temedɗiɗi walla nogas tan lomba ɗon ɓenna annene jungo ma naata e heblo sukaɓe Afrique tinno kalɗo mbawɗa iwde sa rewi ha Kidira ko keñiɗa ko pop sa ari ha galle ceerno Habous ɗo namdo galle heblo sukaɓe Afrique ko an jeeyi gara jettoɗa jiiya galle o guitta hay soko temedɗiɗi mbaɗa e galle he ko honoma en mbaɗi ɗum ko honoma en gulle réseaux sociaux ngare mahen nokkuji mantiniɗi ndendinen sukaɓe men holko woni yaaniya o ɓiɓɓe Sénégal ɓiɓɓe Mauritanie ɓiɓɓe Mali ɓiɓɓe Gambie ɓiɓɓe Guinée fof lowde e nokku goto binda ɗemgal gotal janga ɗemgal gotal janga qur'ani men janga sariya men janga français anglais arabe tawde wonde heblo e kesamago informatique so suko yalti woda ko woni hay suko goto yalti won ko woni ma o waw wallude sukaɓe ujunere e nder renda men woda ko goni neɗɗo goto so wallama ha o woni omo wawi wallude wuuro foof wona neɗɗo goto so wallama o woni omo wawi wonde sababu wuuro kala wona hokka yeru won wuuro woto gila ngo diida ngo meeɗa jogade godron naate wuuro ngo gila ngo diida gila Sénégal hoyɗani jeyde hoore muɗum gila godron ngaji ngala e nder Sénégal gila capital Sénégal andaka wuuro ngo hoɗa ngo meeɗa dañde godron nadde wuuro ngo nanni godron e wuuro ngo ko ɓiɗɗo wuuro ngo caggal nde noma e gardinde leydi ndi o waɗani wuuro ngo ko meeɗa waɗede so terasuji meeɗi waɗede so ndiyam ne woodi so ñamde ne woodi soɗen kono godron sokkade ha nder wuuro kanko waɗi ɗum firti ko holɗum o change wuuro ngo goto wuuro waylade sohlani yimɓe ɗiɗo neɗɗo goto so neɗɗo goto wallama ha woni ene wona sababu wallude wuuro fo ha wona walla leydi foof walla wona leñol haalato ɗum noon banda men tinnoɗen e heblo sukaɓe Afrique wonɓe France catal ngal nan toon
ngal dañi hande duuɓi sappo ɓooyata lewru décembre arawɗo o ngal dañi duuɓi 9 so Gabon so noon so Sénégal so noon so Mauritanie ko noon so Mali ko noon so Gambie ko noon so Côte d'Ivoire ko noon ko noon kadi so Congo ko noon so Angola ko noon so Afrique du Sud ko noon so Espagne ko noon so États-Unis d'Amérique ko noon kala hen ɗo jaaɗa aɗa yiɗi hebla aɗa yiɗi jokkade e heble sukaɓe Afrique catti mum nan ɗon so tawi kadi ka jarlitiɗo aɗa yiɗi wadde e heble sukaɓe Afrique mbuɗuma so tawi koto ciment so tawi koto karo so tawi koto lampaji so tawi kadi ko goɗɗum e goɗɗum so tawi kadi ko goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum so tawi ko décoration bisimilla maɗa tongoɗa min nani somin dokki tan ko messuji jaam ñalli yawur jaam waali kono min cohli ko ballal enen fof ballodiren galle o hankkadi ne galleji ɗi nga sukaɓe naata ballodiren hankkadi sukaɓe naata ala mo nanani heble sukaɓe Afrique ñande foof mi namdo hooram holko woni heble sukaɓe Afrique beele min nene holɗo ponmi heedande heble sukaɓe Afrique holɗo ponmi feñje hen min nene min mo mbuɗu mum suwanade holno mbaɗami ha mbuɗam naati hen yeeye gertogallam walla somi yeeyi gawram ndi walla mi yeeyi gertam nde walla komi tefanke mi yeeyi jawdam ndi mi ten 500 hande ɗiɗo 500 tan mi yaltima sokkude heble sukaɓe Afrique hono no roi Hassan de leydi Maroc wanno ni roi Hassan de mo leydi Maroc nde o yinno mahde juma mo Casablanca gonɗo e nder ndiyam o joɗɗo ngarɗuɗo sembol hande no foti visiteur araton par ñalawma ne visite oɗo juma université ji mo woni ko nder taaraɗi mo goni koye nder ndiyam sa naati université a nawtan laamu to Allah alhamdulillah ko juma mawɗo mawɗo omo jeeya hande jumaji nayaɓo ɓurɗo mawnude nder windere nde omo jeeya hande emo sembol mum ɓuuri feñje hande e nder defte windere nde hol mahanoɗomo mahimo ko ɓiɓɓe Maroc naɓe pop Hassan de welede Allah e mum mahi jumaji kewɗi hono no comme Abdourahmani Kani nde o yiɗi mahde juma mo Casablanca o wi ɓiɓɓe Maroc naɓe onon pop ngare mboɗo jogii mboɗo waawi mboɗo hattani komi roi kono min tan goto mi yiɗa heeroraji baraji ɗi jimmi ko enen pop ndenden baraji ɗi wiye ko Maroc naɓe mahi juma mo Hassan de juma Casablanca holno mbatten moni kala yo addu mbuɗu mum Maroc naɓe e on saaha moni kala ŋanci posum addi coƴƴini moni kala addi ko adda ko rendina e ko addi ko ɓe mahi juma mo Casablanca ɗum tagi juma o ko ɓiɓɓe Maroc naɓe pop mahi ɗum enen ne hande heble sukaɓe Afrique kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni e kala ɓiɗɗo Sénégal najo Mauritanie najo Mali najo Gambie najo Guinée najo so welama waɗi hen mbuɗum wawi wiide ko min mahi ɗum moni fof ne wawi wiide kañum mahi par ce que waɗi hen mbuɗuma janggo e jaam sene haale tan minen mahi ɗum minen pop min mbaɗi hen alhamdulillah min mbaɗi hen hunde woodi ko woni hunde woodi janggo annene naata e histoire woto jaaɓe hedde caggal e moƴƴere so tawi moƴƴere noddama woto heed caggal kala ɗo moƴƴere nodda tinno sokko hen ɗum woni gandata ka moƴƴo andata ko moƴƴo so bonnano ñande hunde ñande foof so tawi mboɗo yiya hen banda men balle jayde moon weltare ɓiɓɓe fulɓe ƴeewe no ɓe mbaɗirta ni hol wifiji mabɓe no mbayi hol crédit ji mabɓe hol daɗe mabɓe hol gulali mabɓe joɗɗa mo wiya ɓeɗo de no mbaɗiri no muusi min keɗotoɗo ñande fof mboɗo welto o mboɗo humpito o mboɗo wiya arani o holto mbawmi heedandeɓe automatiquement ɗum ara e haqqille ma holɗo mbawmi heedandeɓe haysoko temedere joguimi mi wasa hirsude mi neldaɓe holɗum wona walludeɓe ko wallude hoorema ko wallude jayde ko rokkude jayde courage holko rokkata jayde courage ɓiɓɓe jayde heɗotoɓe jayde wallidde jayde janggo e jaam jayde heptinma woni yimɓe ne gooti ene jooɗo joni dumunno juɗɗo mbaɗami ɗo hen message ko yeru tan mi ronka andude jomum holɗum saabu ala ko rewi hakkude amen neɗɗo so ala ko rewi hakkude man awa andudemo ni tan ni calminali tan ni mi salminima tan gasi en ceerti hitande fof mi salminima en ceerti mi wawa andudem jayde heptinirta neɗɗo koye ballal mum holno min mbaɗirta jayde min keptinani ko noon goɗɗo waɗirta heptine min keptinta min keptinma keptodiren wona heptodire hakkude meɗen
goto men fof heptina goɗɗo ni aduna o yarata a rewat Allah tan Allah heptinma a rewat Allah tan Allah heptinma a heptinat Allah aɗa yiya Allah ɗo ndewata Allah ɗo Allah heptinma ne yima aɗa rewa Allah bindaneɗa ko ndewata Allah ko ni tan foti sa waɗi darorgal ngal aɗa heptine tan keptineɗa sa waɗani darorgal ngal aɗa heptine a heptintaki sa yiɗi feññikinade gaga ngal darorgal ngal aɗa heptine a heptintaki a heptintaki way kono almudo wonde galle ceerno an sa fini a ñantor tan jeesoɗa ɓitta defte ma walla alluwal ma mboɗo darsuya mboɗo satoya a tenata a ƴogata a fittata a wifata a ɓoosata a watta ko ceerno heptinirma ceerno aɗa e duɗal ceerno kono ceerno heptinanima ceerno heptina waɗanima considéré ni ceerno heptintama aɗan ɗon aɗa darsa aɗa yaaha aɗa wi min koye ngal duɗal jeeyami kono ceernajo o waɗanima reconnaitre ko an tan waɗi reconnaitre hoorema e duɗal ngal kono ceerno waɗanima reconnaitre e duɗal he saabu a waɗani kene wonma reconnaitre saabu a waɗani manifestation mo ceerno ne andira o ko almudo e duɗal he a ɓoosata a wifata a ƴogata a feƴƴata a tenata a remata a addata a watta kaɗa tan aɗa sara tan waɗa darsa tan aɗa yaaha a heptintaki ni aduna o wayi ɗum noon banda men moni kala yo mbuɗu mum feeñe heblo sukaɓe Afrique moni kala yo jawdi mum feeñe heblo sukaɓe Afrique moni kala yo doole mum feeñe heblo sukaɓe Afrique sa ala ko mbaɗɗa hen addu baɗowo hen wona mbimi ko sa ala addu joguiɗo min sa Abdoulaye Sarr ko en sehilaɓe a wawa nafdemi addu nafomi nafami minnene ko nafatemi ko minne mi nafma walla wona noon kono sa uddi demal ma mi uddi demalam ko enen tan ɗiɗo a nafata kam mi nafatama holto paɗen wonani Allah wi en nafodirat sa wawa nafɓudemi min gadda nafɓowomi ko nafimi ko ɓayde ko nafkanima minne mi nafɓuma hen aɗa wawi jokkodire neɗɗo tawa nafatama haydara wona omo añanma ko arsigue ma ala e makko min noon arsigam ene makko o tottami tottuma walla en paamani koye corti sifa gandal ngal eɗen mbawa wurde aduna ha moni kala wawa wurde ko ni aduna o wayi joom galle ma baade kawma sehilma musidɗo ma ñeeño ma jaadiɗo ma kala hen mbawɗo wonde piɓɗo wurde dow ma yaram udditanma demal no dañirta beele o daña hen kono so wonti ko kalne jiiɗen ko yomi rokke yomi totte yomi ñammine yomi yarne kono an a udditta demal no mboɗo dañira so ɓooyi hakkude men uddoto saɗa yara e robiñ a uddita robiñ o saɗa yara e robiñ a uddita robiñ o ƴeewe holno ndiyam ɗam ardata beele jaren yo enen fof en ƴeewat o holno gudditiremo demal beele o daña dañen taw koye dañal moƴƴal ngal alda e celci cakaneje ɗum noon banda men ballodiren taawanu bil birri wa taqwa ballodiren e ɗiggere ballodiren e kulal ballodiren e dañal ballodiren e moƴƴere aduna o ala mo wallaka hay nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo men tedduɗo muhammadin sallah sallam ma walla ma o walla to khadijatu ɗo ɗo abubacre siddique ɗo ɗo yaadiɓe ɗo ɗo sehilaɓe ɗo ha woni ha dari ha suusi ha dañi dental haɓoya cheikh omarul foti tal ko ma dañi dental walla ha suusi fof ari ha timmi nde yeehi parti politique mi rokka mon yeru sa jogui parti politique a ummini dental aduna fo ari a suusat aɗa hakkadi ɗo ka alamoto leydi tan kono so tawi ko yimmon cetta ngari joni joƴƴina laamiɓe hannde leydi Sénégal ɓe nde ɓe gummimoto noon tan aduna fo rewa e mabɓe Sénégal fo rewa wala ɗum susniɓe soɓe gumminoma ko yimɓe tato nayo temedere nde mabɓe ɓe jahata hay nokku neɗɗo ko ma walle neɗɗo kadi jiilojiɗo ha dañi dañal woto mbiyen kadi eɗen ɓakkoye dow makko eɗen ñaama ha laaɓa ala
ƴeewen udditandemo demude goɗɗe beele o ɓeydo dañde o nafa en kono so mi en ɓukkoye dow makko kono en gudditantamo demal aɗa jooɗi aɗa ñamata ubbanema makko aɗa udda demude goɗɗe a jokkodirtamo e patron eɓe goɗɓe a jokkodiramo business uji goɗɗi a wallatamo e demude goɗɗe ko ya ñaam tan ko ya ñaago tan muuɗa mum ko ndeeƴa ñande robiñ makko silti fo robiñ ma siltat kala ñande robiñ makko silti robiñ ma siltat wonan eɗono yarata neɗɗo sa yiiɗi wurde e makko a yiiɗi o rokkuma a udditanamo demal o daña ɗum woni daña dañ gaña gañ goto fof woda ko dañi hen ni aduna o yarata ɗum ɗo foof noon artaten koye saldu pinal ko mbiɗen nane ko gandal ko puccu daɗawrino kala kono ko pinal yeynoto aduna o ɗum ɗo fof ko pinal wawi wadde ɗum fo jogoɗa pinal wawde dirisde ɗum Allah walla en tinnoɗen e heble sukaɓe Afrique banda men heble sukaɓe Afrique dañen duuɓi 9 ene dasdo hen sagataɓe worɓe e rewɓe sirñiniɓe dariɓe ene nanna juuɗe posuji lewru kala ene ngoltane piya en kaalinani cati Italie ha to Italie foof ne hen ha to UK foof ne hen ha to Maroc foof ne hen ha to Turki foof ne hen ha e banggueji ɗi kala Togo est ce que Allah Burkina Faso ɗum noon banda men ko enen pewnata koye men ko enen jonnata rendo men ko enen kadi cofnata rendo men jonnita rendo men noon ko kala ko rendo men ummini ittu mbuɗuma beddoɗa hen ɓayde mbiɗen ko so tawi a ari a tawi pooyel ne huɓɓa e nder ndiyam jaggu leggel beddoɗa hen anne sa ari a tawi fedde ne dilla walla mouvement ne dilla wonko waɗata ƴettu mbuɗuma beddoɗa hen hay sa rewani hen kam weddo hen mbuɗuma janggo ma artoye ma tane ma yaha naftoroyo tane ma naftoroyo mbasen wiide wonata no mbirum yontere yawtunde ni guitten wiide hunde wonata hunde fo yo wontu wonde ala ko wonata en ji ala ko wonani en ji ala ko waɗani en ji ala ken ceedate enen mbino wonata hunde fof ɗe mbiya wonata te Allah waɗa ha jiyen nde tawno ken yedduɓe e ɓerɗe men calɗen hande gonɗinde ɗum so wonano ken jibinaɓe l'islam ma en gonano ɓurɓe sattude e wasde gonɗinde l'islam saabu hollum en gonɗinani gurdam men en gonɗinani rendo men en gonɗinani dente men en gonɗinani golle men en gonɗinani développement men oɗo wawa gonɗinde diine mum so wonano koye diine o jibina qulil haq qulil haq en gonɗinani haydara rendo men en gonɗinani anduɓe men en gonɗinani yimɓe men en gonɗinani wittoɓe men en gonɗinani sifotoɓe sifaji moƴƴi e men en gonɗinani daraniɓe ha mbaɗen hunde ɓamto e men so en gonɗinani haydara rendo men so wonano koye o diine jibinɗen en gonɗintamo wajjatana abana en tawi jinna men e ndewal tan e ndewal kono so tawi gandata aɗa gonɗini tan Allah aɗa gonɗini diine gonɗinaɓe tawɗaɓe caggal kay koɓe gonɗini ko wona mere ɓe gonɗini ko Allah kono aɓe jogui leydi waalo e jeeri aɓe jogui duɗe aɓe jogui kene ɓamto ɓe gaddi kene ɓamta jaɓani ƴewto hoorema ƴewto diine ma o saɗa gonɗini ɗum ƴewto diine ma o saɗa gonɗini ɗum saɗa gonɗini diine ma o tan aɗa gonɗiniɓe sa gonɗinani diine ma o gonɗinaniɓe jaɓɓal weltare TV buuɗal yurmede jayde mum so tawi a jaɓani gonɗinde ko yahata hande duuɓi sappo ko yimɓe ne naftoro ɗum ƴewto diine ma yiru daɓɓo tan wona fiitade en becce wona mawnikinade ala so ɓe kalani ko waɗi déplacé ɓe kalani bonande ɓe kalani oñoɗe ɓe kalani kaɓe ɗe ɓe kalani gañe ɓe kalani nuske ɓe kaali tan ko ɓamtoɗe ɓe kaali ko jiɗodire ɓe kaali ko peewe ɓe kaali ko ndenten ɓe kaali ko mbaɗen ko gollen jeynoɗen ha mbayno drapeau a ronki jabde ɗum ƴewto hoorema ƴewto diine ma yo Allah subahanahu wa taala won ballo ya rabbi tinnoɗen heble sukaɓe Afrique banda men tinnoɗen e heble sukaɓe Afrique
mbatten jawɗele men heblo sukaɓe fi onon fof ɗon jogui numéro ji ɗi hande ala fof ma ala numéro goɗɗo kala mo jiɗɗa de numéro mum a heɓat taw wona neɗɗo haala numéro e réseau sociaux ni kala numéro mo jiɗɗa hebde hande a heɓat tinnoɗen e heblo sukaɓe afrique banda men ha tenti noon sernaɓe almuɓe sernaɓe almuɓe ko enen poti darade hen darde tinde heddiɓe ndewa hen daro hen darde tinde ƴeewon hande rendo men nana ɓeydo yarude caggal renɗoji goɗɗi nana ɓeydo yarude yeeso sukaɓe almuɓe hande ɓe ganda ko so rokkama micro ene kaala français ne kaala anglais ne kaala arabe ne mbaɗa hiɗabuji ene gone bureau ji ene goni e nokkuji ene tawtore batuji towɗi so sukaɓe jeehi mbaɗoyi kawgel qouranil karim garta ne jogui araray kaɗata koye mabɓe joni mbatte ittude ɓiɓɓe men ene nawa e duuɗe mabɓe sa nanta ɗemgal mabɓe a janggata e duuɗe mabɓe ko ɓuuri hewde daaraji hande e nder leydi sénégal ko wolof haalte hen saɗa beela saɗa metta saabu ko ɓen ɓuuri hen hewde doole hayso fulɓe goni hen ɓiɓɓe mabɓe janggoɓe hen ɓe ɓuuri wawde nafde daaraji ɗi codata maaroji cooda sukaraji cooda kosemeje cooda comci cooda foof gara kadi mbaɗa hen balle mawɗe koreji men ɗi so tawi daaraji ɗinon ɗo jeehe daaraji fulɓe gonɗi e nder laamorɗe men ɗe namdoɗon ɓe maɓe mbi on so tawi woni saaha foof koreji men mbi kamɓe gaddata maaro gadda nebam gadda pap ko sukaɓe ene naftoro ene mbiya wona toon beele joɓani ko probléme ɓiye wona toon beele joɓani ko probléme par ce que jiiɗa gandal en gona yimɓe gandal guitta ɓinguel ma dokka ceernaji yo naw a wondaka ni an haydara a yiiɗa gandal jiɗɗa wadde guel jiɗɗa ho eya a wona neɗɗo gandal neɗɗo wona neɗɗo gandal noon yo ƴeew somo gonɗini gandal yo ƴeewto somo gonɗini gandal ƴeewto saɗa gonɗini gandal sa gonɗinani gandal ganda gonɗinani Allah mo noddata o ni tan foti tinnoɗen no moƴƴi Allah walla en to jiɗɗen uddirde yewtere nde eɗen calmina yumma almuɓe fedde yumma almuɓe fedde yumma almuɓe ɗo Sénégal ɗo fedde yumma almuɓe to Mauritanie ɗo fedde yumma almuɓe to Europe to fedde yumma almuɓe windere nde mboɗo eero on tan banda men nottoɗen fedde yumma almuɓe gonen fedde wotere so en goni fedde wotere mbaɗen ko jiɗɗen waɗande almuɓe ko almuɓe tokosɓe yeltoɓe eɗen calmina noon présidente yumma almuɓe sokhna Aminata Guissé e dendagal wallidiɓe mum kala e dendagal wallidiɓe mum ene daari ne cirñini ene cooda comci ne cooda darabuji ne cooda fabion ngaji ne cooda cabune ne cooda leece ne cooda médicament ji ne cooda pop ene cooda paɗe ngam yidde holtinde almuɓe e rokkudeɓe gurdam moƴƴam wotoɓe gontude goɗɗum beele ɓe jokka jangde mabɓe tawtede fedde fof wawde wonde ene wawi jokkodire nde fedde son piyi goto fay soko temedere mbanjone nde fedde kala koɓe dañata hen dañon hen e baraji wona e poste uji mabɓe fayi wona e guure mabɓe fayi wona e jeese mabɓe fayi koye lahal Allah ngal ɗum noon fedde foof wawde wonde hay sowona fedde yummalmuɓe nangon fedde nde otage mbiyen gaare piyen goto fay soko temedere so rendi holtomin ndewata totten o yalti koye fedde witende heble sukaɓe walla yalti koye fedde witende weltaɓe fulɓe walla yalti koye fedde andu diine ma walla yalti koye fedde taniraɓe naggam walla taniraɓe naggam walla fedde enɗam naggam ko ɗo yalti min balliti yumma almuɓe walla mboɗomi Europe walla mboɗomi Amérique mi sooda baluji mutuki baɗɗi fayide wona comci bonɗi e jaaɗi ha ɓornaɗi ha ceeki ala saɗa rokku ko moƴƴi lan tanalul birra on keɓata moƴƴere hatta tunfiqu mimma tuhibbun on keɓata moƴƴere so wona dokkon ko jiɗɗon e ɓittali moɗon neɗɗo woto accu hunde ha bona rokkira montor en téléphone en radio en télé en comci en paɗe en hunde natta yidde dokkira woto waɗ ɗum rokku ko jiɗɗa ko almuwar ma o yaltin ko woni toon ne moƴƴi ko dokka kala kada rokka ko moƴƴi sa yiɗi hebde moƴƴere ɗo Allah ɗo sa rokkiri ko moƴƴani a heɓata moƴƴere
ɗum tagi noon jomumen ƴeew mutikaji moƴƴi taw ko conci mutuki moƴƴi simisaji e pantalon aji e jiguetaji e paɗe piya e contenaire aɗa welti aɗa weyti nelda sukaɓe almuɓe dokke keɓa ko poɗɗa hebde ko gasi mi foti keɓa baraji ɗi poɗɗa hebde ɗi Allah rewrete koye codi Allah rewrete tinɗen moƴƴi Allah walla en ɗe balɗe fof noon eɗen keɓa ɗo hen gullitali musɗi en no fewi banda men aɗa muusimi ɗe balɗe ɗen keɓa yimɓe aɓe kocca cukalon almuɓe togoson soɓe kuñi comci ɗi jiya cohlel ngel ne fiya ha keeci boni ha birɗe ɓorti ɗo Wourossogui ɗo sukaɓe almuɓe ɓuuri hen hewde noon wona e leydi ndi jeeya giwi ko leydi hoddidi giwi hay hanki en keeɓi hen vidéo goto audio muɗum suka almudo wi suusa hodde balɗe tati aɓe teski suka almudo balɗe tati walata ko sardemar galle mabɓe aɓe teski balɗe tati suka almudo o walata ko demar galle mabɓe cukalel tukucel duuɓi 9 naggam ɓe pelliti noon namdade ngel ɓe kuñi wuttoɓe tawi omo fiyata ha ɓurti min kaloɗo mi meeɗi hebde ɗum meeɗi fiyede ha ɓandu mum larti ha ɓorti kay ha waɗi uuɓe ɓorti somi haali ɓe jangguini ɓe cefrirami ko leydi e ñamako watte hen banda men somi haali noon baydiyagalam hono fof goyat ko hunde musde ko ɓerɗe jorɗe ene hen taw wona ɗum l'islam wiyani noon l'islam ala e maltraitance wadde neɗɗo maltraité ala e l'islam ko yurmede l'islam ko gilli l'islam ko laaɓal jangguin neɗɗo o e neware looymo ko gandal e neware welnomo yinmo haaldemo ko e neware sa fiimo e hello hakkille o hayti famde holko ngel wi ngel suusa hodde o addata ko dawol 50 subaka 50 kikiɗe banda men o la ilaha illallah babiraɓe mawɓe hande nanɗo ñalata gaƴƴade ceenal dañata hay 50 ñalawma babiraɓe mawɓe nanɗo hen hande ñallata ko liggade yeeye coccorɗe jeeya ataya jippotta koye 50 par ñalawma haala ka 50 subaka 50 kiki wona temedere par jour banda men ya yeloyo joomum ñalla yirlade guila subaka so dañani hotta o holde andata Allah holde o jangata holko addimo ɗum tagi aɗa ara e garage jeeya cukalel jaaha ha garta kadi tawa guel ɗon koko huuli hodde ko wiya addu ko ɓurtu 50 subaka 50 kiki ni guel wi wonnowo addani o hooti o fiya ko kulɗo rutta toon balɗe tati omo huuli ruttade goho so o hooti piggal ne fadimo ɗiɗi so yahani so nanggoyama ɓuuri bonde eɗen keɓa ɗiɗo seedan fagoji saaha foof to Dakar ɗo kadi saaha eɗen jeeɗi sukaɓe almuɓe ha 23 heures mbimami eɗen gone sara ñamirde sara restaurant ji mawɗi ene jeelo ngala paɗe ngala hay comci moƴƴi ha 23 heures woni ha min yiritiram ra'ayal ayni jiirumi ɗum noon banda men ko enen goni almuɓe sen jiiɗa ñiŋede en guittaɗo woni gueɗe cofɗe rendo men almudu sa yiiɗa so wiyama konngol tikka hen mettina lawoɗa ittu woni gueɗe kala almudu potoroɗe ɗe gueɗe ne foti hadde ɗum saabu so tawi almudu o ñiŋama kanko ceerno ñiŋama ko an ñiŋa wiyete ko sernaɓeɓe wiyete ko jangguinoɓeɓe ɗum tagui noon jangguinowo goto so waɗi ko yoɗane rendo ngo yo délégation ngaji jaaton kalda joomum sernaɓe sene ɗanno gaare garage ji cukalel almudo ene fiya ha ɓurti walla ala paɗe walla on teskima guel e garage ko juuti nodde ngel namdoɗe ngel saabu ɗum ko koyere men enen foof ko gacce men mbaɗen délégation jeento ceero mbiyen aha ittanen ɗum ɗo de ɗum ittanen min jiiɗa ɗe ñiŋoje yeeloyade gawri eyyo yeeloyade lacciri eyyo heelade ko ñaami eyyo kono ñallude e garage guisba ha nangue muto ala koye ittu ɗum sone kala ko wiya e men tawete e men ko enen guittata ɗum guittiren ɗum añede wiyede sa añani noon ittude ɗum a añata wiyede sa wiyama ala ko kalɗa hen haydara kulil haq kalden gonga
ene soofi ceerno wallahi lazim mi heɓi photoje ɗe mi heɓi vidéo ngaji ɗi mi heɓi audio ji ɗi mi yi sukaɓe ɗum ɓe fof ten koye nder reedu Fouta ene hamni tinnoɗen so tawi eɗen jogui pelle dariɗe yidde wallide almudagal enen en daroto yidde ittude wone gueɗe e nder rendo men woni ittude holɗum ittude wone dawi ɗi ganduɗa ɗi dawol 50 subaka kikiɗe 50 wona temedere yo holde dursata ɗum noon sa tottama cukalel a andi a wawana ɗum wi bamumi wawana ɗum da so bamum wawa an walludema walla jinnaɓe mbawa walludema joɓama luwas ɗo koɗɗa to taw eɗen gandi hande woni guure mawɗe ɗe almuɓe so gari janggude koma joɓa luwas koma joɓa bool koma bindikino bool joɓa luwas joɓat luwas joɓa bool ne jogui woni guure hande mbaɗe noon taw guure mawɗe ɓayda yoɓat bool joɓa luwas jinnaɓe ɓe yo ndendin hunde kala lewru neldamo o yoɓa luwas o yoɓa bool makko sukaɓe jangga so buuɗal yurmede feeri feeñi feen jayi ɓattake musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe